janngataa. Jibril ko yo ɓe seeno, ɓe jannga, Nelaaɗo heɗitoo, ɓe maanditoo, kamɓe kadi ɓe jannga, Jibril annda ɓe waawi. Ɓaawo ɗum, kamɓe kadi ɓe janngana sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen heɗitoo, kamɓe kadi ɓe jannga, Nelaaɗo heɗitanoo ɓe. Kala ko ɓe falji, ɓe faljita ɓe ka yewtere hakkunde maɓɓe. Ko ɗum woni ɓe janna ɓe daatukaral. Tawi ɗum ɗo no jeyaa e ko imaamu ɓen duwaa himmirde ka koɗooli, ka juulirɗe ɗe ɓe julnata. Hara naa innugol joɗɗinay mo ko ba janna mo ba e siki. Ɗum noon no satti. Yahay haa on tigi tigi aama accita. Haray ko ɗum janngugol ɗum ɗon no jeyaa e ko ɓuri himmude. Ɓaawo ɗum, fira on ko janngaa ɗon. Tawde noon no jeyaa e ruuhu julde nden, ko ɗum woni wonkii julde nden. Faamugol ko woni janngude kon, si tawii no janngude saanga nde juulata. Haray no jeyaa e ko faaminta ma ko juulataa kon, haqqille maa ɗen e ɓernde maa nden tabita ka julde, anndugol kon ko janngataa ko honɗum firti. Tawde noon, si tawii a wowlude haala ka a nanataa, haray ɓernde maa nde waawataa hawrondirde e ɗemngal maa ngal. Ko yewtuɗaa kon e ɓernde nden waawataa yaadude. Ko ɗum haray firugol ngol tentino yeru simooje ɗe neɗɗo on juulirta ɗen, ɗum ɗon no jeyaa e farilla, ko farli kala julɗo. Tawde noon, so a juulii, ko yeru ko haqqille maa ɗen, kañum e fondo maa on tabiti wo ko julde, ko yeru ɗum ɗon marɗaa baraaji. On Nelaaɗo maakirno goɗɗo no juula julde, o heɓa tataɓal julde nde. Ɗum woni julde nde so feccaama pecce tati, ko feccere wootere o mari baraaji. Maa ɗum o heɓa feccere e nder pecce nayi, maa feccere e pecce joyi, haa Nelaaɗo maaki, goɗɗo no juula, hara si julde makko nden feccaama pecce 10, ko feccere wootere pet o mari baraaji. Haa Nelaaɗo maaki, goɗɗo no juula julde, hara o maraa baraaji fus e julde makko nden. Ko woni tun ɓoggol ngol iwi ka daande makko. O yamirtaake yo fillito nden ɗon julde, o lanndetaake ko honɗum e wonndema o juulaali nde. Kono non o maraa baraaji. Haray eɗen anndi, kala golluɗo golle, so gayni, haray imo hatonjini heɓugol njoddi ka. Si innaama ɗo a ƴettaama golle ka gouvernement, kono a maraa njoddi lewru, ko hombo jaɓata ɗum? Hay gooto jaɓataa ɗum non ka. Jooni non, kono julde maa nden, nden wonde hakkunde maa e joomi maa, ko ɗum non connexion on hakkunde maa e joomi maa. Si tawii a maraa nafa e mum, haray kon ko waɗɗaa connexion hakkunde maa e Allah, haray nafa heɓike, so a heɓataa njoddi. Haray ko ɗum janngugol ɗee simooje ɗe neɗɗo on juulirta, tentino simooje daɓɓe ɗen. Haray no jeyaa e ko ɓuri mawnude. Jannga ɗe, waawa no janngirtee non, hay so tawii hewtoytaa ka plafond janngo ngo. Kono hara jannde nden, si janngaama, si on tigi janngii, hara no selli. Hara harfeeje ɗen no senndondiri, karfe ɗen, karfe baaɗe, on tigi no janngude. So ɗum ɗon selli, o anndi firo kon ko on janngude, haray o juulay julde, ɓernde makko nden waawa wonde ka julde, o heɓa baraaji julde nden. Julde makko nden wona julde wuurunde. Tawde non, julde nden si tawii wuuraa, nde maraa ɗum ɗon, haray misal ɗum ɗon no wayi wa fure. En anndi si fure waalike ɗo, nafa on fof ko si en kipii haa fure on wattinaama ka. En accataa mo hakkunde men ɗo, innen ɓay ko fure tedduɗo men ka. Ko yeru ko wonkii ki woni wo ka ɓanndu, ko yeru ɗum ɗon huuwondirɗen e tagaaɗo on ka. A ko wan non ka julde maa nden. Julde maa nden, ko non ruuhu mayre, wonkii mayre on, ko yeru ko haqqille maa ɗen woni ko wonɗaa janngude kon. Suɓuɗaa kulol Allah saanga juulataa. Si tawii ɗum ɗo heɓaaki, haray julde maa nden no wayi so tawii ko fure. Haray ɗum non ko e wattan ila moƴƴa. Tentinii non ɓen ardinaaɓe yeeso imaamu ɓen, ɓe wakkiloo, ɓe kipa jamaa maɓɓe on, ɓe janna ɓe. No annda, fayɓe ɓen no janneede, ɓe janngude ka duɗe, baa e sigi, haa ɓe findita. Kono mawɓe toowuɓe ɓen duuɓi, woɓɓe goo hara Allah subhanahu wa ta'ala newnanaano ɗum janngugol. Kono imaamu on no fawii mo wano karmoko men maakir non, wondema ko kamɓe woni soferɓe otowal maa batowal wonngal yawde ngal ka aljanna. E du'a kala wonɗo ton hara no anndi ko honno wonirta ka otowal. Hara na otowal ngal no yawde, goɗɗo uddita baafa inna no jippaade. Anndi si o waɗi ɗum non ko felorde kon mbo yanta. Ko soferjo on. Innete kanko wari kaari ka. Haray ko ɗum ɓe wakkiloo, ko wakkilagol moƴƴa, e ɗum non wattana ila moƴƴa. Haray e yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala newnani en wo jannge, tawde non janngugol Qur'an, tentini non ka juulirde, no jogii ɓural moƴƴa. Hono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki non, "Majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhimul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda." Julɓe, yimɓe julɓe ɓe mooɓondirta e juulirde o juulirde, Nelaaɗo maaki, si hinaa Allah subhanahu wa ta'ala jippina e maɓɓe deeƴere, deeƴere ɓernde, ɓuttu ɓernde. Allah suddira ɓe yurmeende makko nden. Ɓaawo ɗum, o adda malayka ko taarooɓe, waawa so tawi gardeeɓe. Ɓen non kadi ɓe immoto ɓe, si gaynaama ɓe seedi, ɓe yaha ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lanndoo ɓe, ko honno accirɗon jiyaaɓe am ɓen? E inna men accii ɓe, hiɓe janngude deftere maa nden, hiɓe jannindirde. Allah subhanahu wa ta'ala wi'a, ko honɗum ɓe woni waɗande ɗum? Malaykaaɓe ɓe wi'a, ko hulugol lette maa ɗen, tanƴinagol yurmeende maa aljanna on. Allah lanndoo ɓe, yalli ɓen wonnooɓe ɗon, ɓe hi'i aljanna haa hannde, kaa ɓe hi'i yiite ngen? On sumaadi ɓe inna, ɓe hiyaali aljanna, ɓe hiyaali yiite. Kono ko gomɗingol ma, gomɗina Nelaaɗo maa on, ko sabu ɗum ɗoo ɓe waɗirani ɗum ɗoo. Naa fii heɓugol jawdi, maa ɗum heɓugol teddungal, maa goɗɗum goo fii ko yowondiri e haajuuji aduna. On sumaati Allah subhanahu wa ta'ala maakana, Allah subhanahu wa ta'ala daalana ɓe wondema ɓen ɗon fow mi yaafike ɓe. Ɓe fow ko yaafike ɓe, ɓe naatataa hiite, ko ɓe naatooɓe aljanna. En tori Allah yo Allah waɗu en e maɓɓe. On sumaati malaykaaɓe ɓe wi'a, "Ah, goɗɗo goo no ton ko arnoo ko fii haaju mum." Ko ɓay o nani e misal, kaariijo no mo mardi e makko haaju, o ari ka makko, o tawaali mo, ɓe inni mo ka juulirde, o ari habbagol ɗum non. On sumaati Allah subhanahu wa ta'ala wi'a, "Hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum." Ɓen ko yimɓe, kala jooɗoduɗo e maɓɓe, alhaali makko no o ardiri wo, on tigi malkisataake. Hara en tori Allah yo waɗu en ɓen ɓe malkisataake, malaaɓe, aduna e laakhara. Haray tigi tigi ko en wallindir, hara kadi wano docteur en ɓe maakir non, wondema wakkiloɗen hara en hersaali, en mawnintinaaki. On tigi hersaali janngugol, faljite. Hara kontaa ɗum non kadi wondema o yawa. Hara kadi o mawnintinaaki innugol, "Ah, o jooɗiiɗo ɗo wonɗo men jannude ko goreejo taaniraawo am, maa ɗum ko goreejo ɓiɗɗo am." Haray ɗum ɗo, si on tigi pottini ɗum ɗo, inchallah, en heɓay nafa ko joɗɗini en ɗo kon, heɓen malal e yarluye Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non, ko aranun ɗum, piiji tati maa ɗiɗi marɗen. Sellingol janngugol ngol. Ɗimmun ɗum, lonngingol. Ko ɗum woni janngugol, ko wiyeten kon daatu kala. En fontataa deftere Qur'an fus. Janngay, heɗitoɗen. Onon kadi, janngon, En fof heɗitoɗen gooto gooto. Si tawii no toon faljere e jannde nden, e sellinen. En fof, foti ko min, foti ko onon. Ɓaawo ɗum ɗon, firen. Sen firi, kala ngol firuɗen, wakkiloɗen. Sen yiltitike, tentini noon ka werde, so tawii ɗa waawi, ndaaru mo waawataa, e wallitoɗaa mo. Si tawii an kadi a waawataa, ndaaru waawɗo, o wallito ma haa ngol ɗum waawaa ngol firude ka ɗemngal ma. Hara so a juulude, no wayi so tawii ko Pular wonɗaa juulirde. Haray ko ɗum ɗo wonɗen janngude. Haray noon no jeyaa e ko ɓuri himmude. Tawde noon en annda e deftere Allah nde, ko ɗum won toon. Ɓaawo ɗum, julde men nde wonay julde sellunde, julde yaadunde e ko duwaa kon, wondunde e ruuhu. Ɓaawo ɗum kadi, so en yiltitike, enen ɓe Allah subhanahu wa taala waɗi ɓe yeeso imaamuɓe ɓen, en waaway yottinde janna yimɓe juulirɗe men ɗen, maa ɗum koɗooli men ɗin. Haray nafa heɓike, e heɓi nafa, en nattori nafa on. Haray ko wano non. Wallahu alam, haray ɗen fuɗɗo ka fuɗɗi ɗon suura Fatiha on. Tawde non ko ngol ɗon woni neene Qur'aana on, ko ngol ɗon kadi woni julde nde. Ko ɗum Fatiha no wiya suratu Sala, simoore julde nde. Kayre kadi woni ummul Qur'an, neene Qur'aana on. Qur'aana on fof kadi no mooɓindira ka Fatiha. Haray ko ɗum Allah subhanahu wa taala farli e kala julɗo janngugol Fatiha. E julde be julde, darnde be darnde, on tigi jannga e Fatiha. Haray ko ɗum ɗen fuɗɗo ka sellin e janngugol. Haray kono wi'irɗen noon ko daato kara janngete. Ko en janngu, en fof heɗitoɗen. Woɓɓe mon kadi jannga, heɗitoɗen. So tawii en fottani ɗum ɗo ko naani janngirte, selline. Hara hay gooto ɗumannaaki, hersaali ma mawnintino, nti, wakkiloɗen. Wallahu alam. E jooni fuɗɗoɗen Fatiha on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Maa ɗum, مالك يوم الدين. Fof no selli. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. En nani ka? Awa, ko on ɓe naɓanta en. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Naam. Ko men naɓantay. Naam, bismillah. Shukran, barakallahu fik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. On toonay, ka on jogoto micro. بسم الله الرحمن الرحيم. A fuɗɗete, ɓe nanaali ka fuɗɗoode. Tamam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sha, mina shay, shayta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watta ela na bisi. Aray no wasta en masi siññiiƴe ɗen ley ka. Ko bis, bismil. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Jannge kadi Maliki o. مالك يوم الدين. Fof no selli, Nelaaɗo janniri fof nani. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Dareɗa. Ko aaya on hattiɗa. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Raaji ɗin kadi so tawi ko dow masiri ko yon tigi sembirra on. Ro. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين. صراط الذين أنعمت عليهم. Ara noon ko hamza na a. An, amta noon. أنعمت عليهم. An, an, simple. أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aray ɗo na tajwid won en janngude. Ko simple. En ngelike. No wona piiji e ma qawaidji tajwid goo, ara en araali. Kono sellingol janngugol ngol. En faami? En lugginta tajwid on, kono ko yo sellu tun harfe ɗen. Sella jannginki. En ngelike? Awa. Machallah. Aray kadi en weltanike ɓe imamɓe ɗo. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Ɓe nganndi ɗum ɗo na ko weli fii ka. Ko ɓe waɗanen ɗo ko, ɓe udditanen dambugal ngal. Hay fus hersinaaki ɗo. Ko hersini, ɓe nganndi kala men fuutiiɗo ɗo, ko o duwano waɗde, o welsindi e mum, o yahay tun mooɓita jamaa. Bi on no, faamde nden no. Hay gooto e men jannata ɗo, e ko wonɗen ɗo, ko fii haa annden kono gereten, fii ɓe halfina ɗe. Kalifa no tiiɗi. Naam, bisimilla. On gelike ko honto duwa ɗe wattandeyla ka? Aha, jon, so on seenike, ɓay ko imamuɓe, onon kadi on mooɓay jama on, ɓe jannga heɗito ɗo. Kala faljuɗo, faljiton mo, na yo on innu wondema ko bee on tigi ɓanna deftere. Ɓannugol mo ko ba deftere, jannga haqqille ɗe wona to maandi to no satti. Kono so a sellinanii mo ɗenngal e ɗenngal, ko ɗum woni daato koran, maanditoto. So o maantike, haray selli. Faami? Haray koye wattangila moƴƴa. Jannde daato koran on no mari nafa moƴƴa, tintini noon mo ko ba toowuɗo duuɓi. Jannirgol mo noon, a waawi mo jannude, hunjinaa mo Qur'aana fof, o waawa. Kono so a innii mo ko ba a jannay mo ba e sigi. Wonno kaka ba sertoto. On hewtoyta sigi. Naam. Naam, bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Ghayri. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sattina e laamu on seeɗa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Machallah. Seli. Onon kadi, ɓe julnoto ɓen fof sellirani. Hein? Ko ɓe julnata ko. Ange, ko ɓe juulata ko. Ɗum ɗo ko ɓoggol wongo ka daande mo. Aha. Kamɓe, kamɓe. Ah, kamɓe. Naam, ko ɓe kadi. Naam, bismillah, baaba. Ɗum no gasa hara na janngugol, no woodi ko mi lanndi. Awa, bismillah. Ma ko ɗum ko no selli. Ko selli ko ɗum ɗaɓɓa ka woni ko. Naam. No woodi toon piihoy, seedukoy, ko koy woni e lanndaade, na janngugol ngol. Gasa noon kadi mi janngugol. Awa, maako. Ka wi'ugol alhamdulillahi rabbil alamin. O miin e miina. Naam. Bon, to ka Maliki yawmi ddin. Maliki yawmi ddin e Maliki yawmi ddin, mi anndi ko gootum. Ka Maliki yawmi ddin e Maliki yawmi ddini. Ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Jooni ka lannoode fof, hara darorto kowal ka ko masal arngal ngal ɗo. Ɗon ɓuri. Ɓayɗa ko kowe tun. Aywa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Naam. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddini. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Aywa, jooni mi faami, en ɓay tan on no yawde. Aray, ara nun taw, Qur'aan on nannda hay haala Arab kan. Qur'aana no janngirtee non, hay haala Arab kan wolirtaake non. Goɗɗo ko waawi Arab wo, so lonnginaaki Qur'aana on, o waawataa janngude Qur'aan. Siɗi ko Arabuujo. Siɗi ara ko hombo de. Ko ɗum Allah wi, "Wa innaka latulaqqal Qur'an ladun hakimin alim." An iɗa lonngineede Qur'aan on. O yii Qur'aan on ko lonnginagol. Naa ko waawuɗaa. Ko e haala Arab on tigi ɓe faamay. Kono non Qur'aan on no serti e haala Arab kan, ka njuɓɓudi. En faami? Ko ɗum Nelaaɗo, hay kamɓe ɓe lonngina Qur'aan. Kamɓe kadi ɓe lonngini sahaabaaɓe. Sahaabaaɓe lonngini arɓe ɓen. Enen kadi ko en lonnginir. Hein? Ko wiyeten kon jannindiren daato karan, tintinon mo ko baa. En faami? Haray Qur'aana on aranun taw no janngirtee non, hay huunde janngirtaake on. Aranun ɗum taw ko yonti foti hito makko ngon. Tawde non Nelaaɗo maaki wondema Allah heɗitaaki ko weli mo, hewti ko o heɗitanii annabaajo makko on, himo welna janngugol Qur'aana on. Haray welnugol ngol no jeyaa e ko Allah weltoranta janngoowo on. Hein? Hay an ɗum weltinay wonkii maa kin ka, sa janngi a foti. Na affaire non ɓe julnataa ɓen ɓaawo. Julnoowo fotina hito mum ngon, labina ngo. E aro janngira tun was tawi ko wowlugol. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko homɓe juulooɓe ɓen ɓaawo ɓuri hiɗude? Labbinoowo on ka. Hein? Haray Qur'aan, hara ɗum taw ko jippori, ko yo labine hito ngon. Ɗimmun ɗum, hein? E Qur'aana on no janngirtee non, no mari janngugol mum ngol no serti e ko janngirtee kon fof. A yi'ay no winndori ni, hara naa non janngirtee. Faami? Maa hara no winndori ni, a yi'ataa no winndori e deftere hay wootere. Hein? Non, si wattanii lan hiyay. Faami? Jooni, konko maako ɗon, ɗen makka, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahim, maa ɗum arrahmani rahim. Neene Aysat, ɓe yeetike en ɗum ɗon. Wondema Nelaaɗo, si ɓe janngude non, tinti non Faatiha, ɓe pooɗayno pooɗan. Hara si tawi ɗa janngude, hiɗa heɗitaade, hiɗa waawi kontude hay karfere. Si tawi a feññinay sakkitorde nde, alhamdulillahi rabbil alamina. Anndi a pooɗataa ka? Alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahimi. Anndi a pooɗataa ɗon ka? Hay ɗuncagol ngol, yiɓɓe fotingol hito ngol, a waawataa fotinde. Si tawi a lannitorto masere. Amma si tawi bee pooɗa, wano Nelaaɗo pooɗiraynoo non. A wi'a, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Daroroɗaa kowal. Na kowal woni ɗon, kono ko kowal darorte ka Qur'an. Si ɗa janngude, kala darooje, ko ya daror kowal. En faami? Na ya waɗu i'rab. Ko ya daror kowal. Ko non Nelaaɗo janngiri, ko non kadi Nelaaɗo janniri. Tawde Qur'an on ko samaa'i, ko no nanirɗen non, ko non janngirten. Na no tugaale Aarabu ɗe walliniri non, no janngirte, no yewtirte haala maɓɓe ka. Ko samaa'i, kono Jibril, no Allah yewtiri non Qur'an on, Jibril naniri non. Jibril heɗiti Qur'an on, Allah yewtu o, o heɗiti. Konngol Allah ka nuuru Jibril. Jibril kadi ari, konngol Jibril ka nuuru Nelaaɗo. Nelaaɗo kadi, konngol maɓɓe ngol ka nuuru noppi sahaabaaɓe. Qur'an on ko longinagol. Haray, ɗum non ko non janngirte. On tigi innata ɓay ko non manori, on tigi foti hito mon ngon taw. Yerno waawi non fof, labbina hito mon ngon. Si Allah hokkiima hito fotungo, haray o hokkiima neema. Tenti non ka janngol ngol. Ɗimmum ɗum janngira no Nelaaɗo janngira. Nelaaɗo, Nena Aisha maaki, kana yamuddu bihi maddan. Pooɗayno pooɗugol moƴƴa. Haray ɗum, en yahay ɗo haa 45. Jama on salli. Naam, wonɓe kadi. Naam. Voilà, noddino. Yo ɓe seeno ɓe noddino. Haa ɓe noddino ɗo tawa on. O, salliɓe no seenaade noddino. LR. Jooni haa ɓe noddi. On to ɓe noddino.